Leila, ça va? Leila. An ko woni problème ma Jibril an komi debbo ma walla komi hollum ma e nder galle o ɗum jinmi andu ko an kaldanmi de Jibril an kaldanmi Jibril mati wona an kaldanmi Cokolta fide. Jaabu meke namni mami ko. An hollum jagirda kam der galle ko mi be walla ko miñi walla ko mi debma dum jinmi ando Ko jagirda hoore ma? Dum namno dakam. Question hay gor watta dum répondre par question noto meke namni mami ko ha para. Halna ko jagirda hoore ma? Bayra anda jagir min de debbo jagiri man. An Jibril an kala pindinnodo melleli hakkude jam wi kam ni mbaada mi gomata dum. Ndeki an a wona net a wona hay dara. An ponda nder ngarmi do njurmeda kam teddina kam njaltina kam gowna kam hoore ma mais an Jibril a wadani hen hay dara sa ummi mi dewa dabbo ma am ganda ko liggidom hay anda darota Jibril an wona hay yaay ma wona hay goto an a wala respecté hay goto e galle on belda jahnirta a tegan dum hay dara sibem dum ciusa halan min haldat ma dum Jibril anani hadan ditim jinni mbara dum haggilma so tawi hakkun men wawatan continue hokka kam danam OK mais ñagum dan OK ñagum dan dum jom rokuma dan gas han bawata do darde ƴettuda ko wondo ko am ko buri ko cher am ko ganduda hay oyama gondo dow addanani mo dum amera dandi dum adunuma han mi mbaadon non on tawat debbo on way nin foti wa jaggon dum baron ko belo don ha para hodon jahnira mun belo don onon on kersata an Jibril a hersta an a wona neddo an ka mbabba hay mbabbu burma Jibril ka bi harama ni bata dépense min jettoda Kala no dami haida rodani nji mami njidir mami sabe yalla afunti kam no wana nimi no dami Jibril? Jibril? Ang mbatado? Come salo? Come salo, Ɗon mbaalaɗo aɗa luppi cuuɗi ma ɗiɗi ko ayno ko gonɗa Bab Leila rokkanim jam hay nyalam goto wona jam wona nyalam coow jam coow nyalam Leila mi sikkanta minen mbawa wordude Leila heewi probléme baba hanki comme ganduɗo son walini suudu minen mbawa woddude ɗum addim ɗo e saalo par ce que mbiɗa woddude makka Jibril aɗa andi ko jimmi haalandem min noon wona ɗo cuynino mami debbo foti yaltindemo suudu galle bamma son mbaddi on lelo dow wertu leydi min mi wasa wirtademo ɗo goɗɗo wasa wirtademo ɗo ko ɗum ni helli feede
ɗum holliti tigi rigi ana wawa jogade responsabilité debbo ba ɗum fof sa yeeyi ɗum was yidde waddude makko tan ɗum waɗi mbiɗa waɗa ɗum ɗo ere mi wowan hay cohlude debbo a wowani coow oɗo ko Allah fawma ɗum oto yejjit ɗo to gonɗa Allah woni koye ƴewtidadema sabu Allah hokkinoma debbo moƴƴo hono mum ala jaɓanɗoma jaɓanimi jaɓani yumma woni eyi amen joni noon o ko bande a addi ɗum resa jogo seera jogo ay ko hummi dewgal ko firtani dewgal de sa wawi janggo e jaam so kala no mbadduɗon oto yaltu suudu ndu ɗum ne hollita min an a wawa runtudemi sabu ko woni runtude bamum ko yiide ko bamum waɗanno nanga ɗum joni noon so tawi a yalti suudu ma a woppiri debbo kay hankadi dañi ko foɓɓi ndemin dugde nde o yalti suudu o yeehi oto waɗat ɗum mi yadano ɗum immo faar suudu ma immo baba ɓaccitanmo walɗo ha weeta ala non wona walɗo ha weeta kay taade kay yiteram de fayimi hen jalta suudu ma ɗum waɗatake hay goto watta ɗum aduna hay so noon a yiɗa kaɓon an sala kaɓon kono oto yalti suudu ndu hara kay ittani so raddirima haare an o ka gorko a heƴani e makko nangu ɗemgal ma yo haal ko wela kono oto yalti suudu ndu ha weeta añaɗa ruttade suudu ndu min mbatta o mbaddetade ya wat ko mbimi ko sa yeehi wirtu leeso ma less leloɗa ha weeta subaka nani jammo sa yiɗi jogoɗa jungo ma oto waɗ noon ya immo baba ya fandu suudu ma Jibril refide ndam immaɗa ko dugde debbo jalta suudu ma Ampiɗmira o baba a fini immiɗa baba min de ko won liggey goto mo mbiyanomi hanki déposé liggey ko artima joni komi joguiɗo ɗo carte d'identité en ko ɗum gartani ya adduy carte d'identité mi nawma subaka law ɗiɗo jammaji neɗɗo ne yahɗo hen ene wara hoore muɗum ya adduy kayitaji ma mi nawma ya baba accu tan ha ɓuura wedde mi yaha kono tawata kono heewi yimɓe ya addu carte ma d'identité mi nawma ha toon accu tan ha ɓuura wedde seeɗa hawre mi haccitima mi yaha caggal hande noon oto immito galle ɗo subaka law walla jamma aɗa fiɓiri yaade aɗa ƴeewoyde hunde tawa waynakima mi anda to jahata mi anda ko pewnata a nani nan ɗum noon dergal feeƴa koye maɓɓe tan ɓe jogii jogiɗi feere hoore muɗum sa jogiɗi feere hoore ma kala goto fewjanta an feere hoore ma moƴƴani neɗɗo meeɗa jogade feere hoore mum rewi lawol wona min wona yummakko kamen wayso taw haali ɗum to min haalnani kono bisimilla wone laal fof ma juutin jiɗi
Jalika. Jibril. Sel. Hawa alhamdulillah. Mara fofu tim. Alhamdulillah. Masha Allah. Berenda. Jibril. Woni hande. Ya sama wa hono uddide. Jalika. Satini may rek du betti. Mayde non Jibril. Fati do ka haala anne. Semurung ko danji jam Jalika. Kahan ma jam Jibril. Lay damin ko do. Murung ki dandi jam nyalam, murung ki dan jam e ndudo suudu. Hanki kom jippi naati mi suudu. Kalko mi jida e bonande. Leela haali kam dum. Ala ko wiyani o haali hojjiti kam. Après min finalement pi mom. Ay Jibril min ana fera yikki jungo ma tegda dawom. Ana fera kam layanan ko musikam be ana lappan bi jambur. Adam o jamono mo gonnen hamba lappati neddo kurka sanati lappe mi ana lappat debbo hande mom a wodi ka fata wal Jibril. Jalika. Leila respect poddo on hakkunde me makko. Dum yidi tuti. Tutani mi respect. Ko wela waddim ko wela halde dum o haalat kam. Pourquoi? Jibril do mom hande a waado yillo justification ha tega dara jungom mo. Ko madda ko mom. Ayani. Ko madda ko a fotana dum wat. Ko edin ta wara ko jo des fois. Parce que ko cousinam rek. Ku yidi waddim ko wela waddim ko wadi dum quoi. Te fu andum ko dawgal nani me galle te mi wana gidi kom kilif mo. Me wi kan waddim gidi. Ayak do mbali. Jogoda suuduma non gaton dañ jam ari yalta do are sal. Do bowdi en ngatim. Mi danaki ayi kam nimbe dan daw hande wol ko liggoto mande ko horamde dejani hakkilamo dejani doylam jonani te fof ala adudum sona Leila yaam ngembim tan o yidi waddim ko wela te dum jabata dum so watti dum non computer on te fi belam dawa so batti so atare halka mi sera mo e dal mala e ma Jibril arkay fer andi ko gurta ko e dum musi mais neddo fo amuñat an ta jumia kam Jalika muñ an hada andi saari no sudam uditanta dum mo yobo tega dum lesdi Jibril kala ko wama wi o fotani ki jungoma hada tega dowmu ten kam jidmi ko a wara dum ya accino dum hakke ndora daw ya wat ko mi ma ko akki dawam jikko rek Jibril ya wat ko mi ma ko Burema de debbo hina lappe o jamono mo gonne mom natti wade hande mom ayani wadi ka fata wadde Leila. Kon gardu juste pour yafna dem. Ke ko hanka ko nabe ma. Mi wadi erreur non, juumi. Parce que ka cousinam, ka dendam. Fijira e jalet fonno won hakku nabe ma. Kono na hallaj musi happy galen je hen yafu kom jum kednet dimani Jibril
ko mbadda ko hanki no jeeya e ko ɓurmi añ e adunam gorko jikkitaɗɗo jungo mun e dow debbo omo fiyam debbo sa teddinanimo a wawa suurudemo a fotani fiidemo Jibril min komi gaccuɗo galle amen garmi galle ma gaccumi fami am fof babam yaam garmi ma Jibril mi jogaki mbo wona an min somi yehi hamid wadi supporté ad fiyami ngarta tawta kam ɗo entenen parce que yidde taki debbo so yiɗi ñakkat jom ɗum dali kam e ma a holli kam a tedditani kam a hormaki kam Jibril min komi goppuɗo fof garmi e ma komi debbo miɗo wawi pour mi waade ni te wona an tan ɗum ɗo gorko e worɓe hen ɓurɓe ma fuuf goppumi ɓe ganda hen jogino jamam ndewmama debbo noon so yehi ha omo waɗa supporté wonka par ce que omo yiɗi Jibril min mi wona debbo ma tan kenmi hen komi cousine ma ƴiƴam ma enen jiide même famille somi wawa dañde ma haala belko a fotani yaade ha Turkina kam Leila min waɗi erreur kala ko mbiɗa mi jaɓi komi jumɗo mi wimi noon aɗana an wonko waddi en waddi en ko kala hen tan mbaɗimi hen erreur mamat mi yafnoma aɗani gorko wonɗo Allah windir ɗum hewani yafnade debbo mum kono an mami yaafno ɓeydi noon hakkude men toujours aɗa ƴeewa ko ƴeewimi ko hen ɗum tan ñaaguimami nan ɗon mbeɗa andi an ko gonirɗa ko a teyani ɗum ko gañata nande ko heɗum woodi mbo gañata inne o kam haɓɓuma ha tiɗɗa ha a yiyata haydara yo haalma mbasani noon no jeli ka min ko gondim ko bon onon jaggi ɗum goɗɗum no neɗɗo fayi foti wayde tan mbayi toña mettin waɗa erreur jogo grandeur ar joɗaɗo yafno ko ni tan mbayimi te neɗɗo pour min ni foti wayde quoi kono hoto nannen goɗɗum comme gara rek juste pour yafnadem allo nene mbaɗɗa nani si ɗiɓe wonno tata bamnejo Mashallah way kono jamma ma ko beldo de jammu bel mi fera wurde jammu bara mettudni aduna ko addi bon Jibril comme ñande fof tan hanki o artu
mbiɗen kalda gonmi kasde droit jam mbiɗa hen dañi droit no Jibril fuɗɗi ala ko waɗani ala ko haalani Jibril hay yekkidde jungo mum o fii kam o waɗi hanki yiɗa ko min mboɗo sikki tan Jibril teyani ko woni ko teyani aɗa andi sono mo teyno ko woni ko o yiyatama o yiiɗe bolle puyɗe mo ɓurduma ɗum han kono ha hande ko mbiyatmami tan ko ya muñ kala fuɗɗode nde jiiɗa musat kono muñ Jibril artarde koye jungo ma so Allah jaaɓi gorgol haala piigal kalnatmami de aɗa wiyami yo muñ Jibril yekkiti jungo mum o fiyimi gorgol miɗam hersi no feewi de isi waɗi ko ganduɗa kam mi jaɓanta ɗum hay goto surtout gorko o yekkiti jungo mum on fawa e dowam ayi mi hersumo ɗum waɗi so wonani ɗum ko joɗɗen ɗo heɗen kalda hay ɗum wodatan tawanno komi ƴetti bagage am yeehi lawolam eyyi an tan ƴewatmi hen ɗum kam haktu uppa yaade kam ala an ko kalmi ko tan ɗo boñuji ma pusat so Allah jaaɓi an ko ɗo mayata yaadu ɗum kay hoto fijir ɗum ni te so Allah jaaɓi koko mbimami ko muñal ɓeydu tan ko heddi ko woppi jungam Jibriru so Allah jaaɓi ma arta jungo ma te inchallahu rabbi piggal o wonta memtudem mi anda goɗɗo de kono an kam jungo makko wonta fawade e ma so Allah jaaɓi tawto haalnama e sunde o haalnama e weñde o ronkama yo won neɗɗo ko heddi ko min mbaɗa jogui feerde banni so Allah jaaɓi ma o artu hay jungo ma inchallah na ko min mbima noon ɓeydu muñal tan en tout cas o betti kam ha ñande yeeso Allah par ce que Jibril mi yiyatno ɗum ni mi meeɗa miijade hay ko genre oɗo neɗɗo en fait par ce que a fogata ɗum esi noon malheureusement hande ɓeɓe kolotɗa heɓe mbaɗatma heɓe jaltiranmaɗa ganduɗa a sikkatan ɗum ni Jibril ndeke o ko piyowo debbo hanki sa tawnomo réaction mo joguinowo ene waɗirni comporté o wallay so wonani an tawatno komi yeehi te min mi reccitima hay ko takno kam nadde e Jibril gorgol ay ni no miijortoɗama o wayani ni koko mbimami ko tan o wondani e hakkille makko ko jaggaɗo ha tiiɗi te ɗum so Allah jaaɓi komin ittata ɗum inchallahu rabbi hoto haydara muusi ko musanoma gasi hande ɗum ɗo komin réglata ɗum so Allah jaaɓi inchallah wattan no mbirumami ni ɓeydu muñal kadi on cuwa famudirde tan ko ɗum ɗon anani on plus hanki o walani hay e nder suudu ndu nden o yalti e subake o arti mbaɗande o waali kadi koto jalika te saabu ɗum ɗo fof kadi ko peeje muɗum ko peeje mum e peccorde muɗum ko natata suudu ma to mo way tan no ɓuraɗo ko anda koni fof ko peeje makko kono inchallah omo andi ɗinen ko kalmi seeɗa ko fate Leyla saabu Jibril oɗo mi addirani ɗum e galle he ya torkin ɗum kono noon ko puɗɗiɗa wadde ko koye koyɗe muɗum paaɗa saabu an Jibril an oɗo hen mo jipirmi neemi ha poɗɗa no poɗɗani te yimɓe fof ne ceedi no mbami horsindema e ala ɗum ala ko pondumami e aduna kono sa yeehi ha ƴetta jungo maɗa fawa e debbo Jibril an gueɗe ma no poti ƴeewede min mboɗo huliyata ala ko ŋayema Jibril an toppirɗa tan koko welma ko weli fittanuma e ko weli jalika oɗo e galle he goɗɗo kam a waƴaka ɗum yewto ko mbatta ko no fewi guddita hakkille ma o ganda debbo addirtaki fiyede te kadi an gorko ko an muñanta debbo ha jofte o ko bande o aɗa foti suutude ɗum ha dow yimɓe fof jiiya nene min komi jumɗo tan ɗum waɗi kam fiidem kono saaha nene Leyla kañum waɗata ko fiira ƴeew ñanden ala ko heddinimi e nder suudu he te o hatta hen on waɗa ɗum omo refta ɗum ha ɓernam ɗe gas aɗanni min a andiranimi fiide debbo hofo dum gondimi e Jalika a meeɗi piim ɗum mais Leyla cikkim tan doole dokkuɗami ɗe ɗin wona hutorade hakkudam e makko Leyla miɗa ɗum fiide hay so wona heydara ko miñam ko dendam mais o yahata ho wat dépassé to fuɗɗo haadi min komi neɗɗo tan so waɗi ɗum o waɗi ko yamiraka kono noon Jibril Leyla haydara fotani fondude ɗum ɗo e galle he poɗɗa ko nangudemo juuɗe sappo te tawi ko ɗum kam banggue makko min mami yewtude makko
kono noon Jibriru artir hakkille ma o woto ƴeewat tan ko weli fittanu ma ndu tan aɗa waɗa walla ko weli fittanu Jalika oɗo te an ko ɗum tan woni ko mbatta e galle he ko weli fittanu ma tan e ko weli fittanu Jalika ala ko goɗɗum ko mbaɗa ha e galle he goɗɗo kam a ƴeewani han ƴewto hoore ma uddita hakkille ma o ganda ko mbaɗɗa ganda ko jaaɗa te min hoto hokkam gacce sabu oɗo nde gaddumi ɗum ɗo nde ala fof ko yimɓe kaalani mbimi itti ɓibanam gorko mi adde galle mi waɗi ni mi watti ni so tawi wonno waɗa kay ma rokku yimɓe ɓe ko kaali min mbaɗa andi ko mbaɗata ko a teyani ɗum mbaɗi fof min tawi hay goto waɗnanimi ɗum min natti wonde cukalel toxel neɗɗo en wonɗo e waɗi manipulé comme ni cikkirta ni yara noon te on mbita o ɗo yesi ala temps bon wadde manipulé woni wiide mi waɗ ɗum ɗo walbi kala ko haalda yam ko moƴƴi tan o haaldata yam o haalda yam ko boni mokko nen wat ko foti ko wadde fof yi hawati sodoy joni fotoyi addanma sabu weltinimi galle fof o fotan ho yamre o waɗi ɗum tan par ce que galle o jeeya kanko gar pour resede ɗo yeti ko gar pour seyde ɗo yeti fotoyaji mbiɗa de o fonno ko rondade kanŋe e kalis aduna o fof oruji ɗi e jamaɗi fof addanami ɗum ɗo e galle he wona ɗum cohlumi e makko min cohlumi e makko ko ɓiɗɗo mi ronki dañde ɗum e makko ko mbaddata e fotoyaji kay o tawi ɗum ɗo e galle he ha hoto haalanam ɗum min mbimami ko oɗo ya nanggu ɗum juuɗe sappo te ɗum kam yo dokku jungo ma tan kam fawade e makko ɗum kam yo dokku o kay ne waɗa ko fiyete kono a meeɗa fiiɗ ɗum Jalika hoɗi tan koye wadde ko fiyete sabu ñande fof nanɗo ala ko waɗata Leyla puɗɗa yewdiddenemi te leyay min won ko ƴiwimi ko heewi mais Leyla sen haalde yam min tinemo o ƴeewani en haydara te ɗum wona ɗum nawat hakkundam e makko yeeso a faami ay dewgal jam ɓuuri hen sohlede gonga noon caɗele he coo wawa hen wasde wodde mais jam ɓuuri hen sohlede kala ko neɗɗo wawi no foɗiri jam e hakkude mum e mi yiɗodir ɗum foti wadde mais Leyla mi yiyani en waɗa ɗum yiɗa tan toujours yiɗi wonde wiide en ɓuurima lemsude en ɓuurima haal te ɗum noon fito an rokkimi ɗum an rokkimi on fit quoi min dal ko mbiyatmani ko junnal haala e ko raƴƴinta haala woto jungo ma memtum anani oɗo o hono jirata ɗum piya ɗum o kay wonko kanduɗa e wadde ɗum ko wona fiiɗ ɗum ne wayno foti wade te mi haalanma kaso ma nan heeƴi hen de saabu hande ɗo ɗo tolniɗen e aduna o hay gorko goto fiyata debbo kala piiɗo debbo yo andu wonko fadi ɗum mi haalnima noon ya ngara fof oduna ala joba rokirta besngu to ala rokima an jeyi so hadi mo muñala ko jom yurmende woto ño hebu woto koynemo woto bonde gurna makko ala joba ko jom yurmende woto kelmine aduna ma ko muñal wawi fof oduna ala joba rokirta besngu so ala rokima an jeyi so hadi mo muñala ko jom yurmende min koy mi ronki famondirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jekiraɓe sabu mo ɓesna